bismillahi allahumma salli ala sayyidina muhammad caggal juuɗe ala muhammad ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. caggal nde paaɗe jonde aadi jonde weltare jonde ɗiɗi jonde pulago e mbambago. jooɗi jonde omo jonana jonde holto jonde jooɗa hoɗi bandiraɓe tawtoraɓe jonde woni saha jonde jooɗa hoɗi itade min jooɗi jonde ɗo kadi momin jooɗi jonde. jooɗima jonde nde wambawi moon sey laamu ne ndaɓe gunda waɗan hade bal. ina jaggeɗaɗe kolli komin mbagueɗe dangaro miñam ba demba dangaro ba jaaɗe bilali e ba alasan demba. minen jooɗi hande minen jewta jagankani jagalugel joɗode suɓiɗa korla juure salifaji dane mbaɗa wuuro mbaro ladde pulla jangui paɗɗuri jonde jaam ñallo ala dimo bawɗo ɗum. so dawɗo Saydou Seelo dimo bawɗo guilli dimo nafowo nafulo nanonantino bawɗo bakkilo lamdi subahanahu wa taala o gorko pullo kan o bonnani pulago hande min jooɗni jonde simoy nden kase ɗo e nokku meɗen biyeteɗi ɓille nayyi. sa fondi ko foti ko fotani wallahi ko ɓuuri ko tikka ɓikkon adama en so mbaɗinono gawri so tabbama en nama ko heewi yaade ɗen ñaami so nde tawno ɓural ko jiiɗa koye ndu no barke muyne ñalade soode so ñalade kalama joom ñalade o miijo ñalade mbo ala ñalade miijo yumma e baab ifo guino suɓiɗa korral juuɗe salifaji dande seydi so hay so woodi bona so wodani bona ɗum woodi no woodi fof bona ɗum gondi gila wodani arabi ma insan illa ma hadisan ba'dahu ala ko nen altana so ɓenni dara gonɗo caggal muɗum pullo so sa yewtama a taw sa batama a taw addimo nafowo nafulo non orantino bawɗo bakkile lamdi subhanahu wa taala seydi so omo wonde so helguiɗo dennaɗo gurdama ɗum kala e saha ɓurno maɓetake haɓata halta siɗa tañama kala jeeñagoto ba demba amadou mbaron guelaji dimo bawɗo gilli gorko pullo aɗa jooɗi hande aɗa tawtora kase itaje holla ɓiɗɗo filliri yo curgi mbaɗo wuuro mbaro ladde pulle ñanguiri paɗɗuri jamde jaam ñallo ala ɓurno mbaɓetake haɓata halta siɗa tañama kala jeeñagoto so abou ciwri dimo bawɗo gilli so gino suɓiɗa korlan juuɗe salifaji dande so bilali sabbunde dem ɗimo nafowo nafulo nanonantino bawɗo bakkile lamɗo subhanahu wa taala e gorko wuuro kan o bonnani pulago arɗo ɓi arnajo ko yimɓe kolno mamu ñande sare kayna ba adam mbara bacci jaalo e gorko dabelnajo kan o bonnani pulago ba abdoullahi ɓoosa pulla cammo ɓuya e karim tawa nafa tawe nafa wodde umtaji e ba jamugel ilo gorko cewɗo mo heede sewnani mo yaade suudu baba tunnani jontade joom sa karan siri gol ɓoyi meji e so alasanaji mbaɗum numaro ladde pulla jangguiri faɗɗuri jamde jaam ñallo ala pulno mbaɓetake haɓata alta sila dañama kala de ñagotoɓe sini samba jaje walla ɓiɗɗo filliri wacci pullo mbaɗata ɗawata bonnataji kala bonaji ko ɓawlani e janggade ɓurɗuɓe kaddata e jawa bayal dem e sokaaliɗo sew e sowa mamadou samba jalaside ñawna ñalade jontade joom sa karan siri gol ɓeynidi ba amadou sambel ɗum nafowo nafulo nano nantino baalu bakkilo lam subhanahu wa taala
pullo soɓe jooɗi hannde tawtora arsire ma banda coyneno kanko so Daouda Saydou Seelo dimo nafo naflo non antino bawɗo bakkile lam subhanahu wa taala ɓurno mbaɓeta kaɓata alta sila tani makala je ñagotoɓe oyɗo mbaɗɗen ɗo démarré kaset o en jaaɗi ɗum mosomin 2003 worɓe fulɓe han ɓe bonnani pulago so abouciré so bilali sabunde dem o yima e départ banda o suka worɓe fulɓe haalaɓe moni fof inde muɗum e yettode muɗum ba demba dangaru o weɗima e cuɗoji ceroji dimmoji ñaale jinggoji so jomum en kaɓama kadi mbiyete nayyi o wima koye noddirteɗi siwe bunaylen seydi so albarka sa wi bambaɗa weɗino curoji ceroji dimnoji ñaale jinggoji so jomum en kaɓama wallahi ina gasa wonde saabu soɗi jiilama to nder galle bamma to iɗi tawe to ñalaɗe maɗa ñama kalaje e ñagotoɓe ɗi kewi ɗi limota ko neɗɗo haala ɗum ɗi heddo albarka ñande meɗen e buuni guiɗi makko seydi so a bonnani to e leydi sahalle beele heeɓe kadi ñewate ñague ñaaƴa bonnaji ko ñama kalaje e ñagotoɓe ba Demba Amadou Marom Guelaji dimmo nafowo nafulana noon antino baɗo bakkilo lanu subhanahu wa taala o wiɗo so Daouda Saydou Seelo rokkuma bani bulle kono jambal luuke piñoɗi kine kecciɗi gallaɗi jorɗi ɗo wima ɗo ɗi majjata ɗi mayata ba Demba Dangaw o weeɗima e curoji taroji diwnoji ñaale jinggoji so jomumen kaɓama o wima o rokkima yiɗanden o yii ba Guéle Dangaru e miñum en délégation o nombo foti wallahi o yiɗaniɓe inchallah o rokkiɓe curoji ceroji diwnoji ñaale o wima kacol miɗo wiya ujunere muɗum e inde pulago hakkude gaynako e cippo manna bandiraɓe ko beltino pullo albarka duuɗiren kalda e beleɓe kadi ñewate ñague ñaaƴa bonnaji ko ñama kalaje e ñagotoɓe so abou ciiri gorko pullo dañi gonɗo 46 guellowa o yiɗi joɗɗen jonde aadi jonde weltare jonde siwoynere kaset so taw woni yewte jonde jooɗande so Daouda Saydou Seelo o wima ɗo rokkuma bani gulle koyno jamal luuke piñiɗoɗi kine kecciɗi gallaɗe jorɗi o wima tembere ko haalanma ko kajum mi ɗuge o ɗinire mbuur jeeloɓe justumanne bandiraɓe ko beltiɓe so albarka sa fondi ko foti ko fotani wallahi ko ɓuuri ko tikka ɓi ko nadame so mbaɗino gawri so tabbama en nama ko heewi yadade ñaade dimo nafawo nafulana noon antino bawɗo bakkilo lam subhanahu wa taala 12e mois 2003 bille naye gooleñ duuɗiren kalda e so Bilali Samdou wista woni yewte jonde jooɗande o so Daouda Saydou Seelo o ina gasa wonde tawa andani gorko pullo kono reedu pullo sekama wallahi ko pullo tawete toon e dow inde gorko pullo dimo dane jewteɗo ba Demba Amadou Marom Guelaji o wi so ɓe mbeɗima curoji caroji diwnoji ñaale jinggoji so jomumen kaɓama o wi wallahi ɓe dañi hen weltare ha ala kulli haali saabu kala dokowo naye e kalis ba Demba Dangaru ñaga sonde tawa kamɓe walli seydi Sow kadi a jaggi 2003 bille naye gooleñ 12e mois 2003 o wi tamaman pulago joɗɗina tawtara kaset o ñaami kaycol min français fata sesala walla bandiraɓe ko beltino pullao ɓara wima saɗa yiɗi ɗum wallahi a cayima sono ki ɗum tampinde beele heɓe kadi ñewase ñague ñaaƴa bonnaji ko ñama kalaje e ñagotoɓe so Daouda Saydou Seelo o wi teddungal sukaɓe worɓe fulɓe jooɗi ɓena tawtara kaset o e sukaɓe worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe ɓe tawi ɗo e nder galle Abou Ciwri o wi kala ɓi pullo kadi mbawɗo walde e nder leydi Mali en o teƴƴini ɗum jonde jooɗande o wima Gueloba Jus ujunere muɗum koye weltare manne bandiraɓe ko beltiɗo pullo albarka jamdi taƴori jamde jam ñalawala moƴiri jala siide ñawde ñalaɗe pullo waɓetake haɓata alta siɗata ñama kalaje e ñagotoɓe pullo so sa yewtama taw sa batama ha taw duudire en kalda e ba Adam Bara Bacci Diallo
dawde Saydou Seelo yewteteɗo wallahi ko dañƴo weltare jonde jooɗande kanko Ba Adam Mbar Wuro Ba weltiniri gorko Pullo Dimo Dane jewteteɗo woƴƴitani en Ba Demba Amadou Barom Guelaji woƴƴitani en So Abou Thiw ñaami 1000 francs CFA tawa sese alamanno bandiraɓe kuuɓel Pullo albarka dudire kalda jaje walla birɗo filiri yo curgi pullo maɗa ta ɗawata bonnataji kala bonani ko ɓawlani yeeso Ba Abdoulaye Ɓoosa o wi bagueɗe Dangaru mi salminima Ba wiɗo so dawde Saydou Seelo yewteteɗo wallahi ko dañƴo weltare e jonde jooɗande wina gasa wonde tawa anda gorko pullo kono wallahi reedu pullo sekama wallahi ko pullo tawete toon weltiniri dendagal pulago jooɗiɗo inde mabɓe jettode mabɓe ñaami kajot 500 francs CFA tawa sese alamanno bandiraɓe ko belso pullo Ba albarka waɗi jikku maɗo wallahi neɗɗo watta ko wona jikku moƴƴe ko jikku wonde kadi ko jikku jiiɗa hen ɗi moɗi fo wallahi ɗum jikku mum pullo albarka ɗuɗireɗen kalda e Ba Demba Amadou Barom Guelaji jaƴe holla birɗo felliri yo cuɗum mbaɗo ɗum mbaɗo ladde pullo ñaguiri paɗɗori jamde jam ñallowa wayno joɗɗen jonde aade jonde siwoynere kaset so tawoni yewte jonde jooɗande So dawde Saydou Seelo e dow inde So dawde Saydou Seelo gorko pullo mo jooɗɗen e galle muɗum o So Abou Thiw Ba Adam Mbar Bacci Diallo tamaman pulago jooɗina tawtara kaset Gueloba Jus mil ujiye ujune ɓuuri koye weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo Ba ɗuɗiren kalda e So Alassane Ali docteur Wasde Diaty ɗanni mi sarmini ladde nata wi bagueɗe Dangaru mbimominama mi salmini wayno So dawde Saydou Seelo yewteteɗo e gondiɗo muɗum Ba Demba Amadou Barom Guelaji o yino gasa wonde tawa anda wonɓe fulɓe wono so reedu pullo sekano wallahi fulɓe inde tawe toon e dow inde mawñiraɓe So Abou Thiw So Bilali Sambu So Mamadou Sambu Sala Seydi Sambu So Kana Sow sukaɓe wambaɓe jooɗi ɓeɗa jewta pulago tawaman jooɗi ɓeɗa tawtara kase ɗo ñaami 500 francs CFA nan jarki pouvoir ɗo galo mbaɓina galo kunde galo pullo mburuji galo pullo mo ñamani gacce galo hawa so ɗuɗiren kalda e beleɓe gar ñewase ñague ñaaƴa bonnaji keñima kala je ñagotoɓe So dawde Saydou Seelo dimo bawɗo gilloyi bagueɗe Dangaru sa te carki pouvoir ɗo gal Allah waɗi en jooɗima ɗo hande en jooɗotima kadi jonde siwoynere kaset kadi tawtora kaset o ko sehilaɓe meɗen e dow inde Ba Demba Amadou Barom Guelaji sehil makko mbo yejita kala e sa e dow inde So Abou Thiw Ba Adam Mbar e So Bilali Sambul e teddungal tamaman pulago jooɗiɗo o wi kala mbo haalani inde mum wondi ko andani inde muɗum o wi ma 500 ujiye koye weltare man ne bandiraɓe ko beltini pullo albarka enen kalda en mboɗiri jalasiɗe ñawna ñalade jontaji jam sa 40 gonɗo enen Ba Amadou Sambi o wiɗo baal wuuro mbaɗo ladde pullo acca hamma buubu yaaya kayim gorko pullo kanno bonnani pulago o yewteɗo So dawde Saydou Seelo o heeɓi weltare jonde jooɗande e dow inde
inde so dawda Saydou Selo jewte sen e dow inde Bademba Amadou Marom Gelaajo e so Abou Thiw so Kalidou Sow ba Adam Mbar dendagal pulago on foti ñaaɓi 500 francs CFA tawa sesaman no bandiraɓe ko ɓeytuɗo pullawol barka sa yewtirama calki buubu arɗogal Allah waɗi ko haali saabu calki ɗuɗɗi ko ñalani bo amina gala kunde ɓuuri gala pulla mo ñayrani gote gala siro kodoro modi ɓe kotta ko modi sira janta sira janare gaccal cakal cakkinogal suudu arɗogal e pullo yehi bayaki gotagal sey ko Amadou Hamallo on goli Allah timmo woni ko Abdallahi wimo buubu arɗogal arta kula annabaɓe Allah cela sira jono nata ɗine mbiyade so adaki ɗine o sakkito e ɗi wimo sey kam wodi mi hirata wodi mi ñowata mi fenata mi fentata mi alta ko mi watta mi rokkata ko nafata subaka Allah bini ko mi yara sira e dono wimo buuba jaɓani sira jono yadata e ɗin ñalani ceerni worɓe so wonani ɗum wonno kono heddi ha joni abbotoɓe tan wallahi abbete hande sen jooɗima ɗo bille nayi e gooleje ɗen jewto gorko pullo kan o bonnani pula ko wallahi eɗen jogui ko jewtuɗen e kasete ko timmata seydi Sow so dawde Saydou Selo gorko pullo kan o bonnani pula ko jewtuɗo sa jagui carki buubu arɗo gala o paani tawoni kadi jooɗi ana yewta jolle joɗande ko min Baguere Dangaro miñam Bademba Dangaro o wawata ni kadi ko weltade jolle joɗande o ina woodi sehilaɓe kadi koɓe mawniraɓe e dow inde so Abou Saydou Basamba Amadou so Abdoullahi Fadi e so Adama Demba Diallo Mamadou Abdoullahi uyma kajol de sa uge koye weltare men ne pulago ko ɓeytiɗo pulla albarka sa beele ɓe kan ñawa se ñague ñaña bonnanti ko ñama kalaje e ñagotoɓe ɗimo nafo nafloɗo no nantino baɗo bakkude lamdu subhanahu pulla mo keɓɗa ñamni turnani jelni waynani waabi wabtani toujours eɗen kalda e so Abou Thiw uyi Baguere Dangaro mbimomi nam wiɗo kalda ɗo ala sukaɓe sahal naaɓe uyina gasa wonde tawa andani sukaɓe woɗum fuɗɗori ɓeraneɓe uyi tembere sukaɓe wonɓe fulɓe haalaɓe kajol de sa uyetemi wonɓe kam so Abou Thiw ko gino sumina ko rajjuɗo sali faji dani arɗo mbi arnani ko konno mam ñande sare kayna Bademba Amadou Marom Gelaajo gorko pullo kan o bonnani pulago o wile te so windama waɗama tembere ina haani waɗe signature o wima de sa uɗi ko signature anine bandiraɓe ko beltiɗo beele eɓe kadi ñewate tawa nafa tawe nafa wonde o tajo Bilali Samboule Demba o wilete so windama waɗama tembere waɗama signature ina haani jogo poste o wima 1000 francs CFA ko signature kadi ko poste o so albarka ƴeew gare mo woni addata yimɓe jeeye monan nawata yimɓe so neɗɗo woni nanete ay so woni aɗa woɗum aɗa woɗumɗa bonnani gonɗa ko dima nafa o naflo nonantino baɗo bakile lam subhanahu wa taala ulla albarka ɗo woni 17 deuxiéme mois 88 jeero fedde facile morotoɓe rasa finotoɓe disquittuɓe facile aji toujours eɗen kalde jamɗi taƴori jamɗi jaam ñalla wala Bademba Amadou Marom Gelaajo uyi sarte 17 deuxiéme mois 88 jeero fedde pasde e dow indi guiɗo dennaɗo gunda madina kala e sa Babou e dow inde Babou Yerolene o yitani Diallo Yero Mamadou e so Dawda Malal Bademba Bohum uyma
wima kajol 500 gi e temedde joyi ɓuuri hakkude gayna ko e jippo anna bandiraɓe ko beltiɗo pullo albarka balu numero ladde pullo a jamma ko wiya kay pullo maɓeta gaɓata alta sina tañama kala jeeñago toɓe so abu ceew imo bawɗo gilli uy bagele dangar ba demba amadou borom gelajo haali alam majum leydi so windama inaani waɗe temmere wima kajol 500 gi e temedde joyi ɓuuri temmere aninde bandiraɓe ko beltiɗo pullo so albarka toujours en kalda e beele ɓe gar ñawa señague ñaaƴa bonnaji ke ñama kala jeeñagotoɓe so dawde saydi seelo gorko pullo jeerteɗo wuyɗo ba demba amadou borom guelajo haali haala mum ha jomum ɗo so abou ciri waɗi tembere leyte so windama waɗama tembere ina hani waɗe signature wima kacol 200 wiya temedde ɗiɗi ko signature aninde bandiraɓe ko beltiɗo pullo so albarka tawa nafa tawe nafa wondi wontaji bonnani jongo bonnani horo bonnani ɗen jamɗe saƴori jamɗe jam jalla waalo pullo babata gaɓata alta sinata jama kala jeeñagoto seydi ni woni ɓuural so neɗɗo ɓuuratno wallahi yo wurde bandu men a hecca kanki addaɗa kan a hecca kanki a ɓuura kas hayto addaɗa kandu ki ƴeeɗi ɓuuranima haji fof mo kollata wawi ɓe ɗum tawa hollani bande pullo albarka wiwe kam ɓoose kam ina wawi wonde laamu tan walla wona mbaga kono ko mamaram kam cikil wawa wonde manannata ko walle balle mi waɗana e hunde haalata kay no laali fe jeesu ko mbo waɗa ɗum mawɗo penowo min mbaɗi ɗum ga tawa fenen ko min mbaɗa kañum hay tawede nde tawa ko Allah suurima ɗum seydi so albarka oɗo wonto Allah so wiyama fof de jaɓi tan loraki en ɓurdi ko ndimaɓe wallahi ko ndimaɓe ɓurdi ko minen ndima kala je ñagotoɓe ɓardi toujours kalde Diawa Bayal Dem uy sawri yewte jonde joɗande gorko pullo kan noon bonnani pulago so dawde saydu seel ɗoɗɗiri gorko pullo o jonde joɗande e dow inde so abou ciwde so bilaɗi sampulde so kaalidu sewdu so maka sewdu o wima kajol 200 yakkude gayna koye cippoɓe anna bandiraɓe ko beltiɗo pullo albarka ƴeew aduna ko jiiɗa ko e tati tan a hulama yettama hettama yettama yetti Allah yettama a hulama yettama kono laamen wano hakki nangaɓe mbiya nangaɓe kaɓa nangaɓe dokka wiɗama yettira on banggue a yettama yettama jibinaɓe ɓe rewe on waɓe ɗo billal jinere ɓe kosta ngari soramata sama jontade joom saha karasiri gondiɗiɗi walla wano debbo dialawo kanno o bonnani pulago ba penda demmama walla wano ba saɗa booƴe tawana ko tawena ko wodde wurtaji docteur wasɓe jaajigi ɗanniɓe sa ɗillade nata walla wano ba hamnata ɓuuɗo welni jontade joom saha karasiri gonɗuɗe ñeeɗi jeew sawre koyno deya ba walla paddaɗel ma ko kaw walla wima baba yettirma o banggue a yetti Allah yettama ɗum kono mbaɗon daña jawdi ndenda ene yumma e bamma mbaɗirana e miskine e fi sabilillahi wa rasulu ñama kala jeeñagotoɓe so gaari keeƴa en e tawno neɗɗo ma moƴƴe ɗum e bammu moƴƴe hoyum ndewa moƴƴi jeeya goɗɗo ƴeew kala ko soppa e lekki ɗum wittata hen so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wa ɓiɗɗo moƴƴo ko cudare leñol so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓimen o so ɓiɗɗo boyi weeɓi kaari seydi so sa yewtama taw sa batama taw ɗullam rokki heɓtani ñammini tunnani jalni woynani waabi wabtani ɗimo bawɗo guilli pullo so toujours en kalde jamɗe saƴori jamɗe jaam ñalla waalo so dawde saydu seelo gorko pullo jewteɗo so tawni 88 jagguɗa ha oppani o wi mbiɗa andinma hande bagueɗe dangare mbiɗo welti jaati jaati tamaman pulagu jooɗiɗo ana tawtora kase ɗo ɓoynire jonde joɗande kadi sehilaɓe e dow inde ba demba amadou mbarom guelajo ba demba bohum so yerel alasane so mamad demba ba abou yerole e so dawda malal e diallo yero mamadou wima kajol 500 ude temedde joyi ɓuuri koye weltare manne bandiraɓe ko beltiɗo pullo albarka o yejitani e jonde joɗade so Ousmane Aada jamɗe taƴori jamɗe jaam ñalla wala pullo acca hamma bum yaya karim hay sa itti ga kasa ɗo e leydi Mali a nawti ɗum to e leydi Mauritanie ɗo ha nokkuji meɗen leydi Sahal pulago gonɗo toon gorko jalalo kanoma bonnani pulago o salmini gorko pullo kanoma bonnani pulago basan sambagal noddirteno demba ko mañete so jakay ya jaam soya yo jibi Abdoulaye ɗo dirtino ɗum dada e so malal yaya
ayoti ba hasan ko fure jam tajuri jam jam nyallawal e so mamade man suudi arduɗi arnani gonno ma ñana sare kayna sadi suka fugan bonnani pulagu aduna way kono sinamani hunde ko waɗani wallahi film yalta docteur wasɓe jaati kiɗen sa Allah dinata ko so albarka ina ɓaɗi ko heɓata ko e mere mere so timo waɗani nanta ayinde wonde fodde wonde e hande wonde fof wallahi wonde nde tan ɓuuri jamde taƴori jamde jam ñalla walla beele eɓe kadi ñewa se ñague ñaƴa bonnani ɗi kenema kalaji e ñagoto e ba demba amadou maram guelajo gorko pullo kano bonnani pulago o wi sukaɓe wonɓe fulɓe rimɓeraneɓe haalaɓe e dow inde mabɓe ñaami kayitol de sa uwi e temedɗi koye weltare manne bandiraɓe ɓuuɓe so pullo ba albarka a waɗi jikku maɗa a bonnani to e capital nouakchott a bonnani e leydi sahel a bonnani e ñande kam ɗusede en kalda e so bilali sambude wi baguele dangar mi salminima e dow inde gorko pullo kano bonnani pulagu jeeyateɗo so dawde saydou seelo oyi so banda o iwi ga e leydi mali naati to e leydi sahale oyi suka wonmo fuɗɓe rimɗaneɓe ɓelana toon ɓe cuwaɗi ide e dow inde so haali demba idi amadi bukka ba materi saji gorko e jalal misa modi haali keɗal ba altan sambagal no dirteɗo demba kono mayne so jibi abdoullahi nodirteɗo wundata e so malal yaya ima kaytol mi français fay do indi suka woto ɓuri brane tedniriɓe banda o ɗo woni jaru kañaako no noddi ko pulago indi mako toujours eɗen kalda e so kaaliɗo sew wi baguele dangar wi monawi sarte jaru kañaako ina haani jewdi tan wi saabu ƴiƴam hoore woni ɗam daande neɗɗo yewnatamo anda kono ine yiɗa mbo anda ino inde ba amadou sambe diallo jalil hammadi sane fati bayi e diallo mayram siré bari seebo hammadi inde mabɓe jettode maɓe ñaami kayitol 500 francs CFA tawa se salam manna bandiraɓe ɓuɓɓe alban aduna way kono sinamani hunde fof waɗani wallahi film yalta beele heeɓe gardien wase ñague e ñaña bonnaji keña makalaji e ñagotoɓe arɗuɓe yarnajo yimɓe ko wonnoma ñande saare kaynama sa yewtama a taw sa abbatama a taw jimo nafa o nafuloɗe noon antinowo bawɗo bakkilo laaɓi subahanahu wa taala ɗum waɓeta gabata tasila daña makalaji e ñagoto ƴeewa hande guite ɗe jawodirani ana kuttodirɗo jaati toujours en kalda e jabayal demmo iba gueɗe dangaru salminima dia e ɗo inde gorko pullo kano bonnani pulagu so dawde saydou seelo e ɗo inde so abou ceeri e ba jamu gueɗi ɗo e ba meddou baala ba abdoullahi saydou e so haruna mamadou e dia haruna kaalido ɓuyma kaytol de sawge koye weltare manna bandiraɓe ɓuɓɓe so pullo albaraka ko kene sumina kolla jura salimaji dani gorko pullo dañƴo gonno karatiri gello arno nan jeru hay son koɗanama jaru jaru o majjani son koɗanama jaru jaru udduɗani nde tawno jaru noddi ko pulago indi mako toujours eɗen kalda e so aboutima wiide jabayal demba haali haala muɗuma jom ɓeydir so windama ina hani waɗe tem wima kaji de sawde o temmenande bandiraɓe ko ɓenti so albarka woni leswoni kam ngabbetaka e dawere kadi norama e ɓuren ɗuɗetake ngabbetake no ƴewnetake bonɗo kadi malletake e joyi ñande ndimago jeegom ñande jokkoɗo ndimago wala ɗima jokkoɗo so perguite debi kodi wormenate gunama ɓuta jeeren coggo ɗi bugueji arɗo warama aɗa ɗi barminama yummi puɗɗere tati taw tari mi jamar nanggue ilallahu taala saɗa molo molo jamar
base ñaage ñaaƴa bonnaji kene makaraje ñaagoto e ba Jakaria Sambarama albarka e noddirteɗi sadio en albarka e biyeteɗi ole tottaɓe ɗum mil farima so wonti kalamuti kalamina kala usalamina kallamina oɗum maccituɗo ɓe ina deje nder galle ba bade Samba Jammodir en pullor galo ha min gawri e yolde uyi bagueɗe dangaru so taw woni ko ñagude addanma galle babam nel gaynako mami rokkuma curoji ceroji timroji ñaale so taw woni aɗa ara salminde jinna e bisimilla ma ba aissata iɗettimo wallahi accu ha yitma so rokki ɗum tampi nden jiimi coy Salif Amadou Mali gorko pullo dañƴo gonɗo 46 kelluwar pullo waɗata ɗawata bonnataji kal barago biyeteɗi puulele galle bamum dokkal biyeteɗi beela ene waɗi gaari totti ñale e nder galle bamum ɗon tawmi so faɗi Moussar docteur wasɓe jaaji eɗen yiɗi sade ladde naata pullo baɓetake haɓata halta silatañama kala je ñagoto e so dawde gañade Diallo Abdoul Ñaƴo